bandiraɓe sago Allah sago moɗon deminare nde uuri ko baseji gueɗa salminta ɗo pullo waɗɗo min koloji ponage nangue pullo gorko pullo gaynako nayi mo gaynaka muɗum bonani o ja Samba Isa lowel Samba Gesel Maro dankel tamaroɓe soña labani ñaya laggani jawo dia Samba gittuɗo sindoji Samba addi ndawuji ha heewi Samba jewtinowo ladde Samba jewtinowo wuro soɗi ndawe ladde nde yewtat soɗi jofti e wuro ngo yewtat Samba Samba Allah na wawi guura Allah na wawi gurdam maɗa juuta Diallo Seydi Dia Allah na wawi gurdam maɗa juuta Diawo Dia ko baɗɗiɗo noɗa kalowo fuujo Diallo haaba ceelo ali toɓi jam pullo koɗe waɗɗo min koloji ponage nangue on gorko pulajo ina tawtora jonde nde ko pullo mo tanum fewnanno leɗɗe nayyi ba jengudi Saydou Demba Baydi ina tawtora jonde nde miɗo yewta Dia Samba Isa lowel Samba Gesel Maro dankel tamaroɓe Samba peranɗo fulɓe lawol Samba haɗata ɗawata bonnataji ko ñama kalaji e ñagotoɓe Samba Allah na wawi gurna Allah yo Allah hebbin hono maɗa ene pulago dunandi wori nayo faynori aynaɓe nayi so aynaɓe nayi majjirima pullam nokku leydi kama gurnoɗa ko toon aynaɓe nayi goni o pullo wiyete bañan dono bañan lekki buuba joje so nduɗare wendungu jumel baban deminare Samba Isa lowelani wiyete bañan so waɓire sowtoɗire wurna ɓiɗɗo janan an Samba bello feccade sa gandi celletaki ƴiɗam no jeydi jarani wonde ñalgo oram Samba jam hiiri seydi gueɗa bisimilla maɗa e galle he salminago amen premiére fois mi hokkima wigi dum nayi miɗo wonde Boubou Yero Malal Demba Ousmane bakuma gueɗa deuxiéme fois mi tellima e nokku no wiye bonji mi naati galle o ba seydi gueɗa mbimi namo e puccu jarlo nani o mi rokkima gaari e lewas mbaɗa kalalji bisimilla maɗa salminago amen rawane wigi no yara e reedu woturu wigi sabaroɓe Sadji ba seydi gueɗa mbimi nam oy gueɗo nagge komi rokkuma oy bisimilla maɗa min ɗo jiiɗo ɗum ko woni hakkude meɗen ko nayi guen nanɗo ɓiire hande ɗo e lubbayde Samba mbaɗata nawata bonnotaji ko ñamakalaji e ñagotoɓe Samba wima Diawo Dia jagan kani jagal ujel jololi sen to ceguineji muɗum ɓireɗam joro jumel baban deminare gueñ baban maji kanu baban fedelaji pullam
aɗo min koloji ponnange nangue dia Samba Issa Lowel Samba ɗo woni jaru mira e ma sehila e maɓe waɗɗo min koloji ponnangue nangue dia Adam Mbowɗe dia Samba Bow ko miñiraɓe moƴƴuɓe yiɓɓe Ba Seydi Gueɗa yiɓɓe Samba yiɓɓe kala sehilaɓe Samba Samba Issa Lowel so tawino wonano numéro ma o majjiri kam neɗɗo so janggani no awi lewru darindu fof inchallah wa heɓat hoddam hesuru nde wonno wona min waɗi Samba ko an waɗi Samba Alpha Dia dillinori ceeñaynori maaro jenga gajo jom maaro an wiyete bañan tono bañan lekki ɓuuɓa jooñi e son huuɗa rewe ndungu juumel baban dimminade bandiraɓe sago Allah sago moɗon